jogiiɗo téléphone ma fof ndar mi holluma sa yi ɗo winda abonné ɗo e Pindi TV ɗo winda ɗo abonné ñoƴƴu ɗon ɗo winda ɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗon mbo kollumon mi sa ñoƴƴi mbawa naddi e Pindi TV. On calminama on juwama on jettama bandiraɓe rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe yo jaam e kisse Allah gone men kala neɗɗo woni e windere nde salminama juwama yettama salminago needi e salminago teddugal. Hande noon ko ñalawma e ñalawmaji no wayanno hanki jonde jooɗade tawi ko musidɗo timmuɗo tedduɗo miñiraɗo to banggue duuɓi mawniraɗo to banggue gandal kilifa to banggue daaji aduna mo ganduɗa ko jeydaɗo e nokku biyeteɗo ceerno Alassane Julde Sall mo cuuɗi men wasatake o wasatake wasa koɗo Allah e nder nokku ngiril jeeri sambintel maram ɓoytoɗo canton Salde e ngoyamaji hanki hande woni koye commune mo Bokke Jalluɓe. Alassane Julde Sall almudo e galle mawɗo galle taskaɗo galle gandal galle diine ñaaguinoɗo Allah Allah jaabi kala ko ñaagui Allah Allah ne jabano ɗum kala mo jogani famudude naata galle mum kala natɗo galle mum Allah humta haaju mum woni galle ceerno Hamdou Rabbi Diatch to Medina Diajɓe ndaw ko heewi ko yalte o galle ko barkini ceerno Hamdou ko ceerno karisire mo almude mum yeloytake feetake heydata joom gandal laaɓɗo jankiniɗo ko toon Alassane Julde ƴetti ko ƴetti ko o wadde e duwaw jignaɓe Allah hokki ɗum ko hokki ɗum ko. Alassane Julde Sall e dendagal bandiraɓe ɓe o wondanno e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi ɗanle makko e nder Afrique toon to leydi Gambie to leydi Guinée Bissau to leydi Guinée Conakry ɗanle makko to leydi Côte d'Ivoire ɗanle makko toon to leydi Mali ɗanle makko toon to Malaisie ɗanle makko toon to Pakistan ɗanle makko toon to ganduɗa ko Thaïlande toon to Bangkok lamogo leydi Thaïlande gande joɗɗo gandal Mamoudou Soma Dia ceerno Alassane wi Abou Diop miminam o wina welami hoddu Mamoudou Soma Dia danema sakko udditanami Mamoudou Soma hodnami haalnami hay so minta joni welami. En jetti bandiraɓe suɓade mo ɗo e studio mo Pindi TV e yettude bandiraɓe ganduɗa hande en mbawa limtude kamɓe fof ɓe tawa ñalawma o Mamoudou Soma ñalawma yiilima yiiti ha arte pasma mo ndenduɗa meccal hen banggue to banggue almudagal mo ndenduɗa yonto e oɗo saaha mo ndenduɗa daraja e kala tolno konngol yeeso ma. Alhamdulillah rabbil alamin Allah alhamdulillah hamdan kasiran alhamdulillah ala kulli halin alhamdulillah ala kulli shay'in manan qadir. Bandiraɓe sehilaɓe caggal yettude Allah ko julde e nulaɗo makko tedduɗo ina wodani jan Allah kala kono golloto fuɗɗode to o fuɗɗoro inde Allah wiyetende bismillahi arrahmani arrahim. woni o fuɗɗorima inde Allah to fuɗɗode ay to sakkitore o wortoro yettudemo o yi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah jottoɗe godani joom binde kewɗo ko kanko tan foti yettede kanko hande yettede ko kanko yoddi hen oɗo jottuɗo hoore muɗum gila nde ko yettata wodani subhanahu wa ta'ala. o tagani en ɓurɗo ɓurnaɗo windere o tagiri en saabu on ɓurɗo ɓurnaɗo windere Mouhamadou Aminata Mouhamadou Abdoullahi ibnu Abdoullahi Abdoul Mouɗalabi Abdoul Manaf Mousey Kila Mourrata Ka sallallahu alayhi wa sallam.
Abou Hafsata Coumba Hamme wayi no woowi waade ni mi salmini gooto e min fof inni muɗum tawni wonde yettode mum Allah welama hande oɗo ñalawma ina yanta e ñalawmaji meɗen ɓennunoɗi ɗi mbaddan ɗen hono dani eyyi hande noon gueɗe ɗiɗi nanɗo holɗen hen gueɗal ko oɗo galle biyaɗo Pindi TV tawini kadi aɗa jogorno wonde sababu mi naata galle o mi naati galle o ni hedduno ko a yawam suwa yettade ɗo tawa wallahi fodde ko gollodirɗen fodde ko dusodirɗen e leñol ngol ɗo biyetengol leñol fulɓe fodde kadi ɗo ummotiɗen ɗo ha yetti ɗo ɗo jaraten ɗo alhamdulillah rabbil alamin Allah ɓeydama e fannuji foof ɓeydama to banggue duuɓi ɓeydama to batte gandal ɓeydama to banggue ɓesgu alhamdulillahi eɗen ñaagui Allah taala teɗuɗo towɗo ndo rokkata en dusodirene mabɓe ha ɓooya amin ya rabbal alamin gueɗal keddigal ngal ko Ceerno Alassane ko tagata neɗɗo wiyede ceerno ko ceerno ko garaɗo ummiɗo to Allah faade jiyaɗo muɗum kono noon a takkat hen becce ma ha jonta wiyede ceerno saabu woni ceerno ko ganduɗo haala Allah nanodiro way Allah so Allah haali tawa a nanat haala makko ka wadde a janggat haala Allah ka ko wiite Qur'anil Karim ko a janggat ɗum ha timma 114 simore woni to kamilu to ma jangga ɗum ene waɗi hisibaji 60 ma jangga ɗum ganda firoji ɗi e facciroji ɗi ganda jamiroje Allah ɗe jamiraɗe ɗe e keeri makko kaɗaɗi ɗi ɗum ɗon fof noon sa jangi ɗum ndena ɗum ƴeew ɗum ɗo fof no waale hoore Ceerno Alassane neɗɗo no wawi janggude ɗum ɗo fof huñowo waala e hoore muɗum taw ala barke kono gandal makko ngal no waɗi barke ɗo jangi ɗo galle Ceerno Hamdou Demba Hawa ɗo ɗo Madina ɗo ene heewi janngude ɗon no wondi barke eyyi kanko noon ko dondiɗo barke o ɓufti ɗum o sudi ɗum o werto jooɗi hen ngakkani o dañi toon gueɗal banggue fof ɗo Allah wurtunombo yaade o yeehi toon o heeɓi toon mune wadde so tawi en jooɗima ɗo eɗen piila lefol tawino kadi kanko saabi ɗum Abou en ganata ko kalanɗen mo de Allah ne seedi en ganata ko kalanɗen mo Allah wallahi no woodi ɗum noon Ceerno Alassane mi yettima sal e satude mbiyatmi noon nene kadi mbeɗa weela ene welimi joɗodade ɗo e Abou Hafsata Coumba Hamme mo ganduɗa wutte muɗum e tuuba muɗum e paɗe muɗum e laafa muɗum e kaala muɗum fof ko leñol fulɓe jaranɗo yeyde bottari muɗum walla hirani muɗum walla kaccitani muɗum saabu leñol ngol wonko gandumi hen so tawi a yamiri yomin jooɗo min palido gaaci ɗi wota komin kalanma tawini kadi komin kalantuma ko wona ko fepinda wona ko hocca ɗo joni joni neɗɗo mo gurduɗa kodduɗa jaaduɗa so tawi aɗa haala e makko ko kalta e makko koko wuuri wonata koko woodi wonata Abou Dio bisimilla Alhaji Mamoudou ɓe Baba Sawma Dia mo suska jeeri suska laabi laami suska labana laami gila jeeri bonani goko mo haalayɓe lamɓe jiggoɓe sa nawama ɗon ɗo gawdi gooti ɗo ko ɗon jeeɗa sa nawama abe Dalla Wuya Moukhtar to bangel suwaɓe namadele duusoɓe ko ɗon jeeɗa
sa taccinama joɗo Samba dingali fecce podde feccene aynaɓe ko ɗon jeeɗa Mamoudou Soma ñalawmaji garti e ñalawmaji filtima no hewno waade mi woddata hen e neldal duwaw mo ganduɗa e meɗiwel ñalawma baɗo ni goko duya bawɗi lana dullu belemaji goko todo tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddugal yo Allah yimamo yaafoma hanamo aljanna woni Mamadou Hamidine moƴƴo fatli ko siyoyetta yo Allah yimamo yaafoma hanamo aljanna Mamoudou Sama Dia ñalawma e ñalawmaji so tawi a joɗanima ceerno Alassane Julde Sall mo cuuɗi men wasatake joom ñalaɗe kewɗe joom ñamgolluji kewɗe kaara sire maɗo jumaji coɗɗo sajiduji e nder jumaji baddiɗo saabi Allah balliɗo janggoɓe l'école o walliti remoɓe guese o walliti awoɓe o walliti aynaɓe te ko saabi Allah amin cofta haalde hen no hannirta ni en noon kono so powel muuñi bandum no jaabo lekkere nde lekki bandum so tawi a joɗanima almudo no makko ni haade am yettade seernaɓe ɓe a haali ñalawmaji meɗen ñalawma men e goko ceelaw e guira fonde tan Bilal Samba e Sebat Samba jawata mawɗo jawata Elimane o woni Samba Boka Moussa Coumba Bani Ibrahima Dadde moƴƴo Fatimata Sade Mayam moƴƴo fa dikkel fa Sade Mayam min siftoyi nde ceerno Amadou Djibi Mbambilor sodanma mobile Mercedes heddide douane ma o wi yiilo bandiraɓe so timmi ko noon so timmani fof mboɗo yaltina haalaɓe ñalawma artata ñalawmaji garta bandum sa jonnima ceerno Alassane nde ɗo jonde hol yontidaɓe makko walla ɓe o tolnodiri ɓe gammirta e ñalawma he aɗa fagge mabɓe ko heewi te ko almuɓe no makko ni ko sernaɓe no makko ni a jarama Abou Hafsat Coumba Hammed ɗo koɗami ɗo ko yirlaɓe wiyete ngir je sambintel ma ɓoyto sanne ko takata noon ɓoggol hoɗede innire neɗɗo ma wuuro walla diwan ko golle waɗa noon bisimilla a haali Mamadou Ali Hamidine o yeehi soko nawade inde bonde omo faami aduna o omo famno aduna o so tawi neɗɗo woni ɗo foto golli tan koko moƴƴi woppa ɗo ha leeli yawi ka jaho en ñaaguima Allah taala no mbiruɗa ni yo yurmomo yaafo ceerno Alassane min jettima Sall e satude mbiyatmi noon dene kadi mbeɗe weela bange mo kettanɗamin o no wuuri kadi a hirsinani almuɓe martaba mo dañɗa o e barke mo joguiɗa o ko jannguɗa pamɗa heeƴe hoore ma yaltani ko no guurduɗa e aduna he guurduɗa e ndesa kammu he Allah ne seedi a lebtirani ɗum bande en ɓe so tawi neɗɗo wiyama ceerno walla wiyama almudo o woni dañɗo o woni gandu o woni ballo Allah waɗi ko hani nde wonno ko ɗum o adi janngude ceerno fof mbo wonani ballo o woni gandu o wonani ballo ina wawi taw o famani ko janggi ko kono noon so tawi Allah waɗima gandu waɗima ballo jamiroje Allah ɗe e keeri makko kaɗaɗi ɗi fof a faami ɗum a reeni kadi aɗa waɗa no wiirani e no yiɗirani Allah waɗi ko hani nde wonno ndewɗa koye rewande a haali
ceerno amadou ceerno djibi ousmane nde jontumi waɗɗade nde kanko sodinimi daababa a haali Sambokar Moussa Kumba Bane Biram Dadde gorko mbo ngiro fonde e ceelaw baɗɗo ɗo ko tiiɗi e wuro he waɗi ko tiiɗi toon to ceelaw to e ko taari diwano ko hay goto humpaka gueɗe makko te ko yitaki hen hoore makko so tawi Allah tagima waɗima neɗɗo a yettan Allah ganda wonɗo keɗɗa nde Allah wiɓa lagada karramna nde o joftini koye bani adama o joftinani nagge de o joftinani mbaalu o joftinani pucci o wi ko bani adama so Allah wi teddini neɗɗo neɗɗo no foti andude gonga kono noon won ɓurɓe hen yitade koye mumen waɓe no ceerno Alassane Sall en ni ɓen ne jiiti hen koye mumen holko waɗi noon o taggima o waɗima neɗɗo o waɗima gando o laɓɓini ɓandu ma ndu o fulle ɓandu he ko wiyete ko barke o rokkima arjigue ɗeɗo gueɗe fof so tawi a heeɓi ɗum yettu Allah ganda wonɗo keddanɗa bande en ɓe ɗo keddanɗa ɓe ɗo jaaɓa hedde ɗon mbaɗa ɗum no hedɗo waɗata ni ceerno Alassane yetti ɗon so tawi neɗɗo wuure aduna yo tinno daña ko waɗi ñamba ko tiiɗi pewda ko yooɗi yoɗa e guite banden ɓe mbete sa yiyaka janggo e jaam daña ko janta duniya ko duuru tan kamma daara aduna ko waɗi ɓettani haali abou bisimilla ɗo noon hoɗɗa koto dowlaji dentuɗi ñalawma yirlaɓe wonno teddugal ngal mawni jiɗmi yobde ɗum kono mi wawa miijo addani kam ñoom hoɗɗo mi yiya ɗum yirlaɓe Alhaji Oumar Abou Thiofi Siré yewra harma tugay Alhaji Oumar Amadou yero Demba Ndiaye Siré to Boɓorel e wondude Oumar Demba Aissata holko yirlaɓe ɓe golli ɓe dokkimi 11 holsere toon e Amérique toon to dawlaji dentuɗe Amérique a sogui kañƴi foof mbeɗa ara ha jettoɗa mboɗo fanma ɓe mbaddi hen dimmade ɗiɗi ndeysan ɓe mbaddi hen laana subalɓe ñan hen mbiyen mi rokkede laana oto ko woni abou mbeɗa ara ala hen ceertani laana ka hamen ko jofata ɓe mbaddi hen deftere kamilu alqurana eyyi ɗum an jeeyi ɗum an ceerno Alassane en ceerno Samba en oɗon jeeyi ɗum ɓe mbaddi hen sajade juldude enen fof ndendi pote ɗum million ngaji ɗiɗi ujunnaji temedere ujunnaji capanɗe jeegom yo feccere men aga emin jiɗ ɗum waɓe no ceerno Alassane en so tawi joɗonama jonde fuutanke foof ne jiito hen hoore mum almudo foof ne yiito hen hoore mum nde wonno so tawi a janggui ba ha yettima a nani almudawwal jangde nde barkini a barkini banɗen ɓe gandi a barkini so tawi yimɓe jooɗima ne kaala haal ma fotani hawnade mi yettima Sall e satude mbiyatmi noon nden kadi ɓeɗe ɓelama bisimilla Alhaji Mamadou Soma a jaama golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata aduna ko meeɗi yetta ko natti ñalawma ñalawmaji so neɗɗo woni suka o dañi duuɓi jeeɗiɗi junngo makko jaggama o hokkama ceerno yo janggo bindi gumotoɗe ñamono paynano o serdama e dakamme gondigo jignaɓe o ittama e bellema tumbude e dingiral o yaltinama ñamde ha lelo e koyde jignaɗo mum jamma jignaɗo ma rottanma guiƴen catoma o ittama e gondigu hakkude suwoji e duusoji o ittama e ndema e o gaynaka jignaɗo makko gorko o jagga jungo makko hokkama ceerno ɗamini janggo ko so doole donki o doole kebbo wallahi
jogo jambere wona e feƴƴude ƴetta jalo wona e remde ko fanno wadde ƴetta sakit wona e awande hoore mum ƴetta sa wona e aynande hoore mum anni o ko janngo so doole donki doole keɓo beele so wayino wayni wayano wayni bange ɗuwana e bange fayasa kala kewɓe wiide noon ko ceerno tan so dañi ina foti ittude tuyoji muɗum sanne so wiyama big e kuɗol da ha pondama aduna koko sayti wadde kuɗol koko sayti so kuɗol saytani ko jiɗɗo ko wiyete ko joom ABC en garata e sernaɓe jiilo koɓe jogui ko keɓe kamil o wallahi go mo yawi ɗum sa fotte ceerno Mahamadou Samas e jaɓɓal e diɗɗal makko a anda so tawi wiyama ba wonɗo kuɗol ɓuuri ɗum o wona ɗon sa fotte lappol ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tijani Bama Madina Gounass yo Allah ɓoyno gurdam makko amin sa yi lappol makko a andat kuɗol daha ko wawi ko wona seeɗa galle ceerno Hamdou Rabi ɗo ceerno Alassane yalti ɗo neɗɗo fof mo Allah duño naati ɗon Allah humti haaju ma so windi so windani yimɓe fof ne gandi ko kuɗol gotol gueɗal ngal ko gotal ayo ko goto yimɓe fof haajuji fof ne kumdo hen sa naati galle ceerno Mouhamadoul Bassirou Tall a yi ko woni ɗon ko a fotte lappol ceerno Madani Tall a fotte lappol ceerno Samba Gagnane Abdoulhamid Sadji Moussa a ñalle galle ceerno Saydou Ibnou Alhaji Mouhamadou Lamine Bata Pategal o e ko nandi ne ko nandi hen sa wiyama ba ina yawa wona ɗon jangde wonko firtata yonta mabɓe ko yonta belɗo ko kamɓe tan kaani ñantade haaɓe jooɗo saabu ɓe kolninoma tawi ɓe kolani neɗɗo woppo comti galle bamum kamɓe kaani ñamde heɓe kaara sababu ɓe goppino kewde kewɗon galleji baɓe mabɓe ɓe dara demal galle fas mabɓe ɓe jeelo wona jasde ndene foti hilade demal galle fas mum no mbaɗannoɗa ni nden nde gonɗa almuɗo jasata neɗɗo jasata neɗɗo ko sella o mawna o daña doole makko mo timmi o sala o gollade o dara demal galle fas makko o yeelo wonde jila wonde moƴƴani mais duuɓi jeeɗiɗi darade e galle fas mum no yeelo ina yiilo barke on ndin jila wona bonde no feewi kamɓe kaani ittude tuyoji mabɓe yahannoɓe koyɗe ɓole ɓe nangue suwani ɓuuɓol jaggani soɓe dañi ko kamɓe tan kaani nemade yahannoɓe jamma e ñalawma e subaka kikiɗe dogannoɓe ne potta e ñagaji fottannoɓe e bonɓe taƴoɓe kala kala ene jilo barke yoɓe jurdu hen balɗe amin en jetti dendamal mabɓe kamɓe kala en jettimo kanko mo sababu mum saabi jonde men ɗo o gandal makko e nunɗal makko e pellital makko no mbinomi nane sa fotte lappol mbaɗon ceerno Mouhamadoul Bassirou Sall a andat o bamuɗum o saytani wallahi sa yi waɓe no ceerno Bocar Ndiaye en wondude ceerno Souleymane Demen e yaadiɓe waɓe noon a andat kala e mabɓe mo jungo mum jaggano hokka ceerno yo janggin soynande jikki o jignaɗo ma anni hen janggo ko so tawi ɓiɗɗo jibinama no toɓɓe wiye nodde ɓi kaari o woni ko awano ko soyani janggo inde ne inne dokka inde ko wanno ko soyani janggo dewgal no hume keeda hen soyani walla gona fanniyanke bindi fayise ummade janggude lettere wonde cadre momtude gondi jignaɗo muɗum woni soynani jikki jignaɗo muɗum Mamadou Soma so tawi wonno ko guesa mbiyeten ko juggani hende buula yanani hen nde wonno ceerno Alassane ko kalɗanani ko o ittani yimɓe hewɓe tuyoji mumen o ittani yimɓe hewɓe heegue o ittani yimɓe hewɓe ɗonka o sendi ɗumen e tamamuya o sendi ɗumen e caɗele o itti ɗumen e tamaki o artiri ɗumen e juɓɓudi ndi o woni ni Allah hokkimo hande bandi kon yo juude hen balɗe amin hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe ɓeɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe endota ko funti dawal ngol dawi ko ɗon ɗo wasataki ɗo dawi dawal ngol ko Alaji Mamadou Soma Dia wondude mo ganduɗa ko Abou Samba Diop min dusata ko miñi amen to banggue duuɓi khalifa amen mawɗo amen to banggue heglantagal jeeñalamo o ko ceerno Alassane Julde Sall mo wasake wasa koɗo Allah ɗo salde e goyemaji ɗo ganduɗa commandant Nicolas meeɗino wiide omo ganduɗa ko kañum woni versant rento Bosoya e poste balaji o wi holko saabi o wi ko jimmi ga e salde ko so tawi ɗum woni Bosoya sa fuɗɗima jokkitta ko salde jinnomi wadde laamogo mi dañani so tawi a renaki ko waɗa ga ko wawa wonde ga aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti ko wino ko woni canton Sande taniraɓe Alpha Seye Galle Mawla ɗo mo ganduɗa ko kañum woni hono Hamidou ceerno Hamidou Mawɗo e Hamidou Tokoso laamu nongu ɗon ngu e juɓɓudi gonnodi ɗon ndi ha etti bawaɓe ala hen fof ko majji ha joni ko yano ko artama
mi hokkuma konngol cakkitol Mamadou Soma hakkude men ceerno Alassane Julde Sall goko mo wasataki o ndeysaan haalama kan yuɓɓi kadi aka regi kadi fof gonga mo jiɗɗa so tawi a jooɗima aɗa yewta ɗum walla aɗa yewtan ɗum kala ko kalɗa regoto nonno pawta ɗum koye gandal ka ɗo haala wona ko fifida joni joni tan woni gattude neɗɗo kaala ko jananaɗa ko ɗum ɗo kalta ko wona gonga aɗa andi e hoore ma kalta ko wona gonga taw yimɓe jooɗi ɓe ne gandi kalta ko wona gonga Allah jimɗo e ma takɗo mon andi kalta ko wona gonga e on saat noon buubel jahannama farkuma ma ya nata jeygol hande noon buubel jahannama dañi sa ɗo gueɗal de ne wan noon kaldeten makko ko gandal e gowka e wurdude joomum min baddi ñalade ɗon ɗo Madina ɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah o yejjitani ɗum no wodi so tawi neɗɗo wiyama ceerno Alassane Julde yettama sal nawtama wasetake o namnetake e ɓertomo jogue Fouta gueɗal eyyi ceerno noon kono mbirumami ni tan a takkata hen becce ma ha jonta hebde ɗum ewa keeɓa ɗum mbasa farnade kono hay sa farnima basi ala hen nde wonno ko garat ummiɗo e junggo Allah o totta ɗum sowona mbo yiiɗi o ko ɓuuri welde hen foof ko suko togoso ko janggi ko foof ala hen foof ko wirti honde foof koko nat toon deeƴi ko dañi ko foof ala hen ko wirtimbo yawti foof omo moftir ɗum ma nani jikku makko omo moftir ɗum ɓerde makko omo moftir ɗum neɗɗagal makko ko foti wonde ko e foti waade ni eɗo foti yaade ɗo foof omo waɗira noon nde wonno ardina ko gandal so tawi a janggi inde wiyetede inde Allah nde ismullahil azam a faami inde nde konde haalata ko wadde poɗɗa tan ko wonde neɗɗo pewɗo ɗum noon so tawi Allah waɗimo no wayni alhamdulillah rabbil alamin en jettiri ɗum Allah min mbimo sal a jaama Mamadou Soma yewtande gasi ha laaɓi so neɗɗo jole mobile mum haaɓi paftol o woowi bila nana yari ndimam dane jaam heeɗima gaaci finoyi cuuɗi mumen bandu men gaari yo yetto Allah yetto mobile o kono yo yetto Samba Tali Kata Pala hiifi lewi leɗɗe ɗe hiifi kaaje ɗe waɗi godon hawo yawi yettade en jetti Allah e nelaɗo en jetti senaɓe en jetti ɗum ko yumma en jetti kosam yummiraɓe ɓe Allah jaama jaama ko ɗo katen e Alassane Julde Sall e Mamadou Soma Dia ha ñalama goɗɗo so jeeɗo ñaawi